bandam en mu wima ñew hudima sabu ko dum hodo bonna yaata nawraani alla adini en cierno karamo ko mustafa gummido tonto sare labe tawate do der leedi gine konakiri ciernaajo o ko jangudo ha waawi humpiti o wi o moftata ngal gandal kanko tan ale sago o fecci dum e musibe be fofa bandam en ngande kala to gondon e der duune baba adamande o don baawi jokkondirdi e makko cadeele modon ngasa halaba cer rafiji modon cella ndutto don e haajuji modon tawi fof haadata koy baldi jeedidi dong tawka debbo dewgal ina satirma yetto ciernaajo wala jawdi newanaakima yetto ciernaajo ada dabba kayitaaji aronki hebdi jokkondir e cierno karamo ko mustafa haajuma feewalaw wala ka gorko katande ma ina pamdi jokkondir e makko biya alhamdulillah an cuhulu den ka banduma wala kisal plasma jokkondir e ciernaajo sabu o mo jogi hen ko laabi cier neddo mo jinneji nangi saha fof ina yana cierno karamo ko mustafa ina safra dum e der baldi jeedidi dong wala ada jogi bande neddo ma sehilma ina soha e der kaso ko juuti aronki yo yaltu jokkondir e ciernaajo joni juri neddo ma accite e saha dabbo hepto koreji mum wala ni an ka cimmotodo mo wukita cigarette jarowo sangara ha sera e sagu mudum adi yidi accude jokkondir e cierno karamo ko mustafa ngaccha tawi alanama cadele de gede fof de kalden cierno karamo ko mustafa ina safra dum e balde jeedidi dong cierno karamo ko mustafa ko ciernaaji international jodi do tonto labe e der leedi guiné konakiri o ma arato dakar o ma yaha tonto paris europe afrika hayno kuji kewdi e der winderende ciernaajo ina yetto ton jokkondire makko e odo numero 00 221 78 476 00 221 78 476 00 221 78 476 o numero bokal den o ma tawe e whatsapp banda men ndogane cierno karamo ko mustafa yare 14 ans debbo mo ngimi mi jammi dum kono gantina ko an woni debbo jabonde mi ha ngitum 20 millions nelduma mi sabu ya jabanam pour dewgal hakkuni men benna e jonnon
me ari dogal wada magasi ko namdin da ko mi totim addi me hande ko waladi addi mo ko waladi to kan nen wallahi ko addi mo ko waladi kala ko salaki dum de kadi kala ko ori kam touche na fe meme kam na fe meme anyani ma de ko berna woni ko jabay bernam sali ha woni a bernam sali bernam woni ko jabay I kanyum no no bernde ma saluri gilare nelde milengaji bernde ma salay ya yi jomum no wayni hala ma biya bernde ma sali den kecce gam holto jomum way wulita woy kay ko gilare nelde mi ande ko dewgal jidda kono ho bada fatisede kono a jabi dewgal ne ha pari neldam ammi meda hala ndam ko mum bof mi ari hande ayi koyde moƴƴani tan ɓernde ma jaggitation wonde a yiɗa ana haali haala ka fof sabu nden ka cuɗɗum hoore ma a haalnanin hoore ma a haalnanin huli an fami ɗum noon sa suudi kam hoore ma ari ha ɗo mi yiɗum alay saabu ndi tan wawata waade kadi sa andinnomi fof no wayi en jettotta ko ha ɗo hen eyyi ɗon ko gonga neɗɗo gandanɗa hoore ma ala ko wawi hoore muɗum ko Allah tan wawi ko aɗa yiya jarowo koyɗe ɗiɗi fina subaka goto wona boof ɗum ko rafi Allah wona min waɗi ɗum ya mi dardatako e goɗɗo mbaɗa haalan ɗum no ɗum kebrumi malla go no kebrumi sona jiɗɗondomi moni no jiɗirmami ni somin joddima mbaɗa wawi haalan ɗum holto guittumi rafi o kono wona ni jibdinaɓe min jibdinnorata ni ɗum ɗo ko askinade travail mi milengaji mo neldemmami ɗi fof ke liggeyam liggotonomi mi natti wawde liggade joɗimi mbaɗa heeɓa salaire am ke askina neɗɗo kayde liggo bâtiment al fina suba goto yana hela wona boof eyyi que sino ɗum kay fotani widama ada wiya ɓernde ma yiɗa malla conso sinno ko gondune e maladie e rafi daaɓo mbiya on ndi a yiɗa ɗum eyyi kono paralysé I jombani hay goto so woni no ko rafi daaɓo jomum haale wiye ko rafi daaɓo kono rafi mo gandanɗa hoore ma o ko jannoɗo koyɗe ɗe keeɗi ene woni boof ɗum kay jarani kadi yima adi ɗum wona rafi daaɓo ma yi pinowo suba goto ene yaaha hande hande janggo janggo nana waɗi paralysé ɗum kay aduna woni kala ko fof gonga mi salaki ɗum kono ƴeew tan min hande to tolnimɗo e wuuro ngo e giƴiraɓam ɓe jahatan ɓe foof kala hen mo pawɗa gorko mum yitere a tegguitta min ne kamɓe foof ɓe daremi alamo natan mi sona e an ɗum ɗon mi ɗum ɗon wawa ɗum muñje wawa ɗum wadde absepté guilay mallugol ha e foof yiɗɓam e añɓam foof daara ala to jaltiran mi sona e ma ko gullannomi nen foof mbiɗa jogui ƴama nan caggal leydi garɗo fo aɗa tawruma ni henne ayan nan yangge nge yimɓeɓe goto goto jaltiri ɗo gacce daɓɓe ɓuuri gacce juuɗe ɗum ɗo ko Allah waɗi mini te kon hol milliardaire wonɓe ɗo hande e Sénégal ngala milliardaire eɗe mbaɗimi contre no mbaɗirma contre ko boofo resmani a ma yi joom koyɗe desɗomo taw wawa o hokkudema 1 million malla 500 000 min jiɗmi ko yen guurdu guurna kam mbawa muñandemi ko tampami ko foof taw ko an jogoto mais ala koyɗe noon kono an de jogui koyɗe aɗa wawi wurnudemi oto ƴewɓe ko goni ko mono foof kay sens mum ma yi oɗo wona gumɗo mais daña gorko gumɗo taw ko jellotoɗo almadda hen suuri jaaha ha ɓooya taw ka gorko gonɗa natta wonde gorko han ya ha ɓooya taw ka dañjo gonɗa natta wonde dañjo gona basɗo ɗum foof kay aduna woni neɗɗo oto yimo no wayni tan mbiya aɗa yawromo no wayni holmo ɓuuri holmo semori ɓeeɗe kadi holko cemorimo oɗo joni min ala ɓuuriɗomo semorde sona neɗɗo bawɗo daradi ko yiddam wone ma kala ko ponnomi waɗande debbo mi waɗinima dogor nen a nani ko kalamami ko addimi hande ko walade janggo kam jaaho Fouta walade nanmi de eyyi walade sa juum non mi juumani ka debbo ma de dagini kam en kumanama guila en jidirani ayno mbatten ya Fouta ha garta sa yi Fouta ha garti
to min mi yewti day berna mi jiima hen dum jinni ala to gorne ni ko belni mame milengaji ko fu ko xam yide berna dum ganne to gorne ni adandi min mi yida hen gede godde ko min yima e Facebook yidene horam kono kore jam jabaani no biino jawdi ndi don fu perdata kala bawdo nyamdi dum jabaani resede ko nawor dum e lawol min wi mo ala min mo wona choxo ned sabu non ko yiddama tolni don hande kay a jaban tan mi wala san fini subaka mi jetta sagam du sagam garage mi wali al kuta mi arta sam arti kat baylu diran kan fay pari don de dawgal selli kono ya hami yinde horam ko bi man ko maden non ya futa hangarta taw mi yewi mi mi jima hen no fewi sa arti kontine inshallah ala togar yayi hande kam addimi tan ko walati sam fini ya futa dum addimi dum na addimi de dum addimi ha hande ko walati tan addimi bi man ko ko nonde ya futa hangarta ala togar yayi ko walade addimi ya futa hangarta dum wodi dubi mo gonmi paridi fof en meeda yindirde mada nelduma ede huma ede fof ala ko mankirda alla addi kam ha do ala no beltinirmi berde ma ni kay asugo jamma goto kay ede fodi weltinde berde ma sen ciere kay en bade fodi walati asugay en ba esa en ciiru ya kay wiide kam ko walima baldi didi malla jamma goto kam be ciiri kono ya fuuta ngarta so alla wadi wi mbade ya e lawo ngol wadi askira non gona me perdi to kar ya addi mo ko walati addi mo ko walati kala man ko neni dum ya futa hangarta to mi miji ma hen ala to kar yayi ala miju ko huma anker ko dagi wona wobde ala ko huma dum kay hanker kay so gorko ma ari kay wima addi dum ko walaji so yidi non sad on da nyaago yo dande ma kon kama jaban walaji kama ha balgongol gasa so yidi jangu suba sa fini biya mi de njin ko ya seram dum kam so welama woppa so welama won ma dum parce que ko huma min gam ko wala tan adimi dum adimi godum adanimi ko wala adimi kono ya yi ham yi der horam ala to gar yayi ne do watan gorko mudum ko huma ha to gar ne adimi non hande ko wala di gogo gogo na yi kan yi adimi ko wala di gogo min de adimi ko wala ha dawgal ko huma ko be de gasi adimi ko wala ko kewi kene dawgal ko huma ko fonno mi welnade debbo fof mi welni mo dum gasi haa ko huma kam ede dagal ma woni debbo ma alli itti kam bari non hande ma ari do mari jango bari ya fut jimmi ko wala de adam yaade fut he dum tan jangume jung mo tan mo wulla gogo gogo yo ar ii umma don jon non kam yo halde gogo so di ngelo ko birkat addi ma ko walaaji so di ngelo ko birkat ko gon ko ko tokor yaay wal yimbe anni na nyaa bure jan tokor yaay o ne ko mi ngi fof an lulu tokor yaay arga arga he ko ko bere me hala ya wa halon 20 million nana futa adan en disane en diran holno holno dubine tonu safaru tan ko jabal to re to gor yayi ko ko ala wala ko wala ko gor ko ala wala adi mo ko wala der na ma ha per na ma alga to gor yayi 20 million a itti a tutti nere ma nen ma hen galli ala ko jobirda dum non ko ra hebi kalis janan dum ke awalde di jom hakkun mon way sawdo dawgal won do res wala di re adi ko wi bada way hokkudo mako buri dum kon ko dawgal won hakku dami ha bada way so dawgal o ja salaaji kay bada way itul milangaaji nokas goddi kadi mo hokka ha jonan ya min fofu wade dawgal ha parme ummo parime ara bada ya fudum wi ma bada walo biya ne walta wona la wol tokore so yidi o mo yidi ni ma min cer kon hande kam jaban walaaji so weti suba ma seram ah suudu ma ndu luba mena wado walo wona jamo ko ton tawali to ma halagas so we fi suba tan jahawya so mi yi ha ko kam bo sel ko ha ko kam bo sel ko mo ngonda gasi
ton fo wona problème adan ko yida ko bernde yida eh aneni ko hakkile jagga eh kanko non bernde makko addani o yi o suwa dum ni dum ngon koy funtandir dum est ce ya ka tan han funtandire makko ha jab ala an fofu an wat sayo do wi mo kala nyamde avas il faut tipire da kanko yano mo tipirti no carrément nedo son tipire ma yi anniversaire mo carrément wando wodo tipirti wona na akupu fo do yi wona ferrade kongolma ah wana koy di ngidal neddo wana koy di anciete neddo yi yidde kay bernde wonat minen min ngidi ndir kay bernde min baddi facebook uji e o namdi mami holku liggodomi bimo min comme entrepreneur amerique gonnomi ma arti pari minti milliardaire o wi kanko ala gor bimo so ala gor ko mbadi yidim e min jamondire facebook kono me halnani mo o wi ani mi est ce ka gumdo malla est ce ka bof malla est ce ka ko dal gota ala ko kango fodi nan bay ala answer hat dum be wara sestan sala debi ma hebde ko makol wanani min kay gorgol wadani dole ko la ko haala de men haali serigne nem bi eh mu forsani no fiyani mi dugay ilu ngeno eh am ko bonga ma ngonda si wonde o ne noy pubdi ni e walde bo won way metude ni so wona ne sagoto meso to wondo ndidna ha won mi ngadi nogas o foti mi ngadi nogas dada dum deb wonde humi deb gal wadde kala ko wati hen wadde hen jida e community fof o wi wala yo wala wel gasi ko ko ma gonda gasi kala wadde cede jide labi ko shasha e gasi ko kan na ma sala girede dum no wonno hal o sala girede o pa ha jonum yo mum so e hande kam dum ko wala kaw ko gonga ma gonda kaw ko wala tata ji ko gonga ma gonda gasi la anu ko wala wala awoy ko wala ti cha khani tan dum do sare wa tan kabba e beramande gonga bele andini ko biyata ko no musma na musika me tikkan no hande arha do ko jom koyde dari jantal ko no wala aro way pous pous fo na way wade non hankati taji fibata ko anen habu gita male hatid walde makko 20 million yarano hankati ndanyen jam lawol police hankati bebe me parce hankati sa yi ha wonte mo ho yitti ko taw ko taw mako hankati o wiyata yobde o halata yobde dum tan sisido tuttuma hore ma o wala do jam goto hada e berna ma wala do dum jimi de min de mi sousa police meda andudi sandar mo sa police lu kalam nay ah ala so soxeye dina yonte ko an soxeye de parce que an jittu haliso nelu da yuma fudu de mi ngudju naaji no gas tan ko bi man ko gum tan min bi hen ngam bela wadum rututi ko hetti ko no lanane bonema kala ndu ma ko sa way nanan mi ci no fi anan ha ba mo ngi ko bi tam mo rututi ko nyalom arkay Yo no te embolo. Cuando va a embolo, solo va a subir. Ahora subir. Eh, a subir. Mi corazón me va a volar. Ahora sí va. Ahora. Anta. Mi sabe. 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 Mi sabe.